En puɗɗorima inde Geno jurmotoɗo jurmitoɗo. En juule annabi men tedduɗo, cuɓaɗo korsuɗo, nelaɗo e men, jettinɗo nelal mum Haydara Mankani. En duwanima jinnaɓe men, ɓe sababu men goni ena woodede o duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. Dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala, jambal ɗon rendoji fulɓe. So daneri foltima ɓaleri, lelani buuɗal yurmede feere feeña e windere. So buuɗal yurmede feeri feeñi, feeñay ɓatake bindaɗo ko fate gonka, ko fate ɓernde lamde, ko fate wonde julɗo, ko fate wonde neɗɗo, nde tawno Allah subhanahu wa taala sohli emen ko neɗɗankagal, kono kadi ganden so tawi kerse ngiwi, neɗɗankagal natti wodde, nde tawno Allah subhanahu wa taala sohli e neɗɗo ko geɗe ɗiɗi, ɗe o ɓuri haaldude e neɗɗo ko wiya ɓernde, wiya haqille. Sabu Allah wi ko ɓernde e haqille, ko ɗum woni neɗɗo. So moƴƴi, o moƴƴi. So boni, o boni. Yo Allah dandu en heena. Ɓatake men ñande mawnde 20 morso hitande 2018. Musidɓe tedduɓe, en kaali neɗɗo ko geɗe ɗiɗi, haqille e ɓernde. Haqille, Allah kala nde haale Qur'anil Karim, Allah subhanahu wa ta'ala haaldi ko jomen hakkillaji. Allah subhanahu wa ta'ala kala nde haale Qur'anil Karim wiyata min gondumi koye muñɓe, muñal to wonata, wonata koye ɓernde. Allah subhanahu wa ta'ala holliti heƴata e aduna, aduna kala yajje, aduna e mawnude, ko Allah subhanahu wa ta'ala tagi ɗum, waɗi hen leydi mum, ombi hen asman mum, e feŋi hen duule mum, waɗi hen koode mum kame nangue mum, waɗi hen lewru mum, e feŋi leydi mum, e waɗi hen leɗɗe mum calli mum, maaje mum puɗi mum, e daabeje, waɗi hen ɓiɓɓe Adama ne ñaaƴa jamma e ñalawma. On Allah subhanahu wa ta'ala so wi o heƴata e aduna, kono mo heƴay ɓernde ɓi Adama, taw kadi ko ɓernde laamde lakkitinde nurɗunde, e firti so tawi ɓernde laaɓi, neɗɗo o moƴƴat. So ɓernde laaɓi, neɗɗo o nunɗat. So ɓernde laaɓi, neɗɗo o gonɗat. So ɓernde laaɓi, neɗɗo o yiɗat. So ɓernde laaɓi, neɗɗo o riwta ngañgu. Ɗon Allah ne tawe ɗon. Wona Allah ne jippo ne naata e nden ɓernde, ngam hodde ɗon ala. Firti kala ɗo moƴƴi, kala ɗo laaɓi, kala ɗo yooɗi, haa wayno Allahu wiiri mboɗo wonde ɓen muñɓe ni, Allah ne wonde ma, ndeke Allah ne heƴe nden ɓernde. A wawa muñje, ɓernde ko fande, haqillo ko jiiɓiɗo, ka tunwuɗo, geɗe ma ko jiiɓiɗe, ganda Allah heƴata ɗon, sabu Allah ala ɗon. Ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala e deftere mum teddunde wi en, Allah ne dow, Allah ne less, Allah ne ñaamo, Allah ne nano, Allah ene kala bangeji maɗa. Nde tawno o holliri e deftere makko teddunde wiyande Qur'anil Karim, kanko Allah subhanahu wa taala omo ɓuri ɓattadema an o neɗɗo e ɗaɗol dande ma ngol saɗa haala peeñowol ɗon ngol. Allah subhanahu wa taala omo ɓattima ha o ɓuri ɓattadema e daɗol dande maɗa. Nde tawno en kaalino ñanden mbiɗen, ko fofata e neɗɗo ko, ko Allah, ko Allah fofata e neɗɗo. Ko Allah fofata e neɗɗo. Ko Allah subhanahu wa taala haalata e neɗɗo. Ndeke so tawi ko Allah yiyata e neɗɗo, an neɗɗo jiyowo, ko Allah yiyata ɗon, ko Allah haalata ɗon, ko Allah fofata ɗon. Sabu ñande o jaggi fofandu pop, a leloto. A haalata, a nanata, a yiyata, a fofata. Ganda kala ko dañƴa, kala no mbaɗa, ko Allah woni e nder maɗa. Allah wona dow tan, Allah wona less tan, Allah wona ñaamo tan, Allah wona nano tan. Ala, Allah ene waɗi manifesté e nder ɓandu ma kala. Kala kaɗa golla e ɓandu ma, ko Allah woni ɗon. So natti wonde ɗon tan, ngal tergal mayat. So ngal maayi, ngal nata fewde. So natti fofde e ma tan, an hoore ma a nattat wuurde, ubbeɗa, ɓuuta, ñola, gonta goɗɗum. Ɗum noon, alay sago ganden Allah subhanahu wa taala. Eɗen teski oɗo saaha mo gonɗen, so tawi en mbi fi sabilillah, eɗen maha jumaji, yimɓe ne jaaha e jeereji, oɗon jiya ɗum e nder gure mawɗe ɗe, yimɓe ɓe ne jaaha e jeereji, ene mbelni mbusuji, walla ne mbelni cawli, walla ni ene jogii ko wayno mataji, ene njelo, ene mbiya ne njelno juma kaari. Eɗen jiɗi mahde juma e jama. Enenne kadi gure men, saha kala eɗen ndenta, eɗen njuurnito jumaji men ɗi, eɗen mbiya juma ka, aka foti fewnitede, aka foti dergitede, aka foti mahatede. Eɗen gita 50 000, 60 000, 100 000, won hen ha 200 000 million, 200 million mbiyanno mi jaafoɗon. Eɗen gita hen sahaji 60 million, hen sahaji eɗen jaaha 100 million, hen sahaji eɗen jaaha 200 million. Ɗeɗo koppareje ka holto ɗe mbatte? Ɗe mbatte koye jumaji. Ɗum waɗi noon diwde moƴƴani. Allah haalani neɗɗo yo diw. Allah fuɗɗoraki njuule. Allah fuɗɗori ko jange. Allah fuɗɗori ko gande kam. Allah wi ko hade mon rewde mi gande kam. Allah wi ko hade mon juulde gande kam. Annabi o sallallahu alayhi wa sallama, nde Allah subhanahu wa ta'ala toɗɗimo waare aduna, njuulu ala, haydal ala, holko woodi e kala saha ko wondemo e nokku jewɗo teyɗo, beele o anda Allah subhanahu wa ta'ala. Ha Allah subhanahu wa ta'ala nelema ko Jibril. Jibrilu andinimo Allah ko ma jange, Allah ko ma ande. A wawa hulde Allah ɗon ɗa anda Allah. A wawa hulde Allah ɗon ɗa yewani ha jiya Allah. Yiide Allah noon koye jiiɗe ɓernde, wona e jiiɗe hoore. Neɗɗo yiyat Allah e jiiɗe ɓernde mum. Jiya ko Allah golli ko, jiya ko Allah gollanma ko, jiya ko Allah waɗi ko, jiya ko Allah waɗanma ko, jiya ko Allah waɗani windere nde ko, jiya ko Allah foti ko, jiya ko Allah sappi ko. O sappi jeyge ne woodi, o foti aljanna ne woodi. Allah moƴƴanma, moƴƴini tago ma, moƴƴini gonka ma, ruttine foofay ma. So ñoƴƴi hinere ma nde tan, nde wona 30 minutes, a mayat. Ganda ɗon, tina ɗon, ganda ko ɗon Allah woni. Ƴeewa yiitude Allah subhanahu wa taala, kala nde gummaniɗa njuulu, tawa an neɗɗo a feewi. Ɗum woni wonde neɗɗo andude Allah subhanahu wa taala. Nde tawno Allah subhanahu wa taala wiyani pine njuule. Allah wi ko so tawi on pini, jange. Sukaɓe mon ɓe jangineɓe. Nde tawno cukalel tokkocel, hoore nde ne waggiɗi, way kono hayre heccere ni, kala diidol ngol mbaɗɗa e hayre heccere, hayre nde mayor kos, ha nde fusoya, taw diidol ngol momtaki. Hay goto wawa momtude ngol ɗon diidol, caggal diidol ngol yorde hayre he. Gandal e hoore cukalel, kañumne ko noon wayi. So tawi naati e hoore cukalel, Fatiha celluɗo, simore sellunde, cubihinali celluɗi, tahiyaji celluɗi, andude Allah sellude, handinede Allah sellude, andude hoore mum, anda ɗo fawi hoore mum, wo andine nunɗal, wo andine tawhid e ɓernde makko, o laaɓa, o laɓɓina, o moƴƴa, o seno, hade makko juulde, taw o faami kala, o darnde makko wootere ɓuri darɗe ma 1000, an neɗɗo pefñotoɗo, an neɗɗo galñotoɗo, an neɗɗo pefintoɗo, mo anda Allah dewɗo tan e yimɓe. Nde tawno Allah subhanahu wa taala o fuɗɗori, o wi ko jange. Holko jangate? Inde geno. Inde geno noon kam woni men, kam woni aduna o, kam tambi ñalawma, tambi jamma, tambi lewru, tambi koode, tambi nangue, tambi toɓooli, tambi duule, tambi weeyoji, tambi ko woni e leydi, tambi enen kala. Ndeke noon, musidɓe tedduɓe, hade men diwde, eɗen mahoya jumaaji joɗɗi, alay sago ma hen école aji. Ko école woni kala. Allah andete koye jangde. En mbawa wiide eɗen maha jumaaji ha yooɗa, eɗen maha dayiraji ha yooɗa, eɗen mbaɗa caaleji ɗe pottuɗen ngam rewde Allah taw en ganda Allah. En mbawa dañde ɗum. Ɗum waɗi hande eɗen jogui caɗele mawɓe e sukaɓe kala. Mo jiiɗa kala ne waajo. Mo jiiɗa kala ko pewɗo e ɗemgal. Mo jiiɗa kala ko moƴƴo e gandal. Kono noon, ndaaron gonka men ka, ndaaron no ñaaƴirten ni, ndaaron rendo men ngo, ndaaren no diino o yaari ni, e no njaaruɗen ni, ndaaren no Allah wiiri ni, e no mbiruɗen ni, ndaaren no Allah yiɗiri en gonni, e no gonirɗen ni, lomboɗen hakkunde teri, ndaaren oga bangge, oga bangge, ƴeewen sene yaadi. Ƴeewen sene yaadi. Holko saabi en mbatta ɓeto gollal? Sabu hunde kala ko ɓeto, sa woni e bitik maɗa, kene fota wonde lebbi jeegom. Wona aɗa waɗa calcul, ƴeewa ko dañɗa e ko mbasɗa. So tawi a dañi, alhamdulillah, ƴeewa wadde hen goɗɗum. Sa waasi kadi, ƴeewa holno mbatta ha bitike ngel wawa dartade. So tawi a jooɗima hitande, a limat jawdi ma kala, on saaha ƴeewa ko dañɗa ko, ƴeewa ko mbasɗa ko, ƴeewa ñamale ɗe, jaltina asakal ngal, gusta ñamale ɗe, gabboɗa e moƴƴere nde. Neɗɗo o ne, ene yonti hankkadi ni e kala saaha, enen kala jurnoɗen, ƴeewen diine men o, diine men, diine l'islam o. Holɗo yarata e men, holɗo aada o yarata e men, aada moƴƴo o, holno nangirte ha o moƴƴo o wasa bonnede, aada bonɗo o, holno riwirte o wasa bonnude diine o, diine o, holno nangirte o wasa heddade ceɓe ɗemɗe, o wasa heddade ɗemɗe. Sabu hanti ɗemɗe ɗe ko mbimi ko tan ɗe payi, ɗe mawni, konnguɗi mbahlita. Yimɓe ɓe natti hulde Allah. Mo jiiɗa kala ne wawi wiide hoore mum ko annabi, ene wawi woyde hoore mum ko waliyu, ene wawi tumde hoore mum goɗɗum. Kono sa ƴeewi jikku mum, a ƴeewi gonka mum, a ƴeewi rendo mum, a ƴeewi galle mum, a ƴeewi ko taari ɗum, a tawata ɗon Allah subhanahu wa taala. Sabu holɗum? Sabu awdi awanondi ɗon ndi, wona ndin joni awete. Alay sago duttoɗen, garten haqqillaji men e ruttade e mahde duɗe. Juma kala ɗo yarata, yo dartu. Juma, Allah andetaki juma. Allah wi ko leydi Allah ne yaaji. Kala ɗo garɗa ɗo ay julde. Allah subhanahu wa taala newnani annabi sallallahu alayhi wa sallam leñol ma ngol, kala ɗo ɓe ngari ɓe mbawi julde, hay sokoye caali, hay sokoye caali, hay sokoye ɓalal miir, hay sokoye dow lekki, hay sokoye laana ndiyam, hay sokoye laana weeyo, hay sokoye laana njorndi, hay so tawi ka gaynako gonɗa ko laada rewe jawdi ma, waktu ni juul. Gasi. Juul, moƴƴu, moƴƴin. Ɗum noon, holko moƴƴinta rendo men, moƴƴinta rendo men, kono heblo sukaaɓe Afrique yiɗi wadde ni. Ɗum waɗi heblo sukaaɓe Afrique wi, "Ehe mon yimɓe, ngande ɗo ndewɗen ɗo, wona ɗo woni laawol, wona ñaantude, wona wadde publicité, sabu hay mbuuɗu mi ɗaminaki hen. Mi ɗaminaki hen inde, mi ɗaminaki hen mbuuɗu. Jinmi ko ɓamtare men, jinmi ko yen ngiwi niɓɓere payne leelawal. Kumpirɗen aduna, kumpirɗen laakara, nganden Allah subhanahu wa taala peewen, gonen yimɓe teskoraɓe peewal, no comme no hanki ni, taw wona no comme hande ni." Sabu hande fof waɗi débordé, goto fof wiyata kene waawi, goto fof hankadi ƴoƴi, faami, andi, taw noon sa ƴeewi nder to haydara ala toon. Alay sago duttoɗen. Duttorɗen noon koye heblo sukaaɓe Afrique. Goto pat ne waawi wadde heblo sukaaɓe Afrique. Firtani tan an yarna tan fedde heblo sukaaɓe Afrique, saɗa waawi mahde cuuɗi janngiɗi. Ma, amin jaadi e maɗa. So tawi kadi aɗa yiɗi tawtude fedde heblo sukaaɓe Afrique, bisimilla maɗa. Sa yiɗi gadda haalis, sa yiɗani cooda ciment joƴƴina. Ɗum waɗi fedde heblo sukaaɓe Afrique wi, ko oɗo saaha mo jaraten, poɗɗen ko ƴewde nokku mawɗo, dañaɗo nokku dañama. E oɗon nokku, ndendinen ngaluji men, mahen nokku teskiniɗo. Kala dewɗo ɗon, wiya oɗon nokku kay, ko fulɓe mahi ɗum. Holko woni nder? Woni nder ko sukaaɓe ne jangine Allah subhanahu wa taala. Ene jangine aduna, ne jangine laakara. Ɓe jangine ɗemɗe, ɓe jangine mecce, ɓe jangine gonka, ɓe jangine nundal, ɓe mbawa heɓɓitade ko jogori bonde ko. Sabu hande penale mawnikinaare e sangara e cigarette e dorog e jina e bawɗi e buubaji yoga ko moƴƴani, nana fusa rendo men. Nana fusa rendo men. So wi bawɗe buubaji, Sinno ko bawɗi men ɗi mbure kenkeli ba hanki ɗi kongano ɗen, min mami naayo mi ama. Sabu amde jiya koye coftal. Neɗɗo fof ne foti amde softina ɓandu mum. Woni hande jiyata yimɓe ne jooɗi tan ne ñoofi, jomum ne rafa tan ha wi dut, ala ko wawani hoore mum sabu watta sport. Woni bawɗi ko coftal ɓalli. Min gañmi ko bawɗi paggaɗi gaddaɗi e men ɗi. Bawɗi mbalax, bawɗi goɗɗi gadda e men, ene yaada e musique aji goɗɗi, yimɓe ne ngama ne jaltina deedi mumen e gulli mumen, ene ngam neɗɗo ama ha amna reedu, ama ha amna rotere, ama ha amna aɓugo, amna ha amna goɗɗum e goɗɗum e goɗɗum. Ne wayno leydi hande. Ndaron oɗo hen vacances mo gonɗen. Sa yeehi nder rendoji men, ma taw toon musique aji goɗɗi, ma taw toon pottite goɗɗe, ma taw toon dente, dente, cente, cente, a yitota ko hen pulagu. Jamais. A yitota ko hen pulagu, a yitota ko hen hoore ma, a yiyata hen diine l'islam. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, ko ɗum waɗi mbiɗen, ngare ndenten, ndendinen jawɗele men, mahen cuuɗi men, ndumben hen suka men tokosɓe ɓe. Eɗen jogui jannguɓe e kala fannuji, eɗen jogui joomen mecce e kala fannuji, eɗen mbawi jiggoyade hay anduɓe woni gande goɗɗe, ngara mballa sukaɓe andude woni gande. Taw ne waɗi collaboré e laamuji men, suko so janggi haytimo nokku, taw mo fotane ko fate banggue gollal, so yalti wo golla, neɗɗo mo ala gollal wawata nunɗude jamais. Ka joom debbo walla ka joom rewɓe, ka joom ɓiɓɓe, a ala meccal, a ala gollal, te ne nanta tan ko hay ɗemgal a nanata, mbawɗa tan ko janngude, mbawɗa ko juldude, a nunɗata, a nunɗata jamais. Neɗɗo arata e maɗa ha kala ɗum gonga jamais. Caggal hande ko aduna yontede, neɗɗo fof ne yiɗi ñantade, neɗɗo fof ne yiɗi lallitade, neɗɗo fof ne yiɗi mantede, neɗɗo fof yiɗi wiyede kañum jogui, kañum wawi, kañum wawani. Ɗum noon alay saago wooda ɗo kedan ɗen koye men musidɓe tedduɓe, gila jenngani. Ganden so tawi jenngi, tawat hen ken tardi. So en belsindima ha jenngi, tawat hen ken tardi gila tardani. Mbiɗen moni kala ɗo woni, an pullo gaynako gonɗo e ladde o, ɗo ɗo jaraten ɗo. Wallahi saɗi diina l'islam, aɗa yiɗi pulagu, aɗa yiɗi ɓamtare, ittu nagge ma nge, jela hen HSA. Ittu tan nagge walla ñale, jela hen HSA. An joom baali o, ittu mbaalu ma ngu tan, jela hen HSA. An joom puccu o, aɗa yiɗi wallude HSA, jel hen HSA. An joom gertogal o, jele gertogal ma HSA. Aɗa andi numéro uji Habous Diallo, aɗa andi numéro uji Sar Abdoulaye, aɗa andi numéro uji woɗɓe, woɗɓe ne keewi. Ñande pop oɗon nana weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. O fedde heblo sukaɓe Afrique, ko o woni jiɗɗen ƴellidde. Ko sababu nde makko ni, hande jayne nde ɓey hirñinede. Nde tawno eɗen gandi, eɗen manka kumpital ko fate ko yahata e windere nde. Ko mbiɗen alay saago enen ne, woɗɗo kedan en windere nde, yarlitade, guitten ngaluji men seeɗa ɗi joguiɗen, guitten tamen mo joguiɗen, kaɗen koye men gollade, mbaɗen witto ha dañen kabaruji laaɓɗi, kabren leñol ngol, bel leñol ngol iwa e niɓɓere. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, aɗa jogui baali nayyi, ittu hen mbaalu woturu, dokka HSA. Ittu mbaalu wotu, dokka HSA. Mi wondi sa waɗi ɗum, mamin gandu aɗa yiɗi ɓamtare diine o, aɗa yiɗi ɓamtare fina tawa o. Nde tawno holɗum? Galle o so mahama o darima, wona galle ni ko galleji. Hay neɗɗo joguiɗo terrain e nder Nouakchott, yo rokku min. Aɗana Nouakchott, aɗa jogui ngol, aɗa jogui leydi, ittu terrain dokka min. Dokku, rokku leñol ngol terrain. Aɗa woni Bamako, aɗa jogui galleji, hay so koye leydi ɓoldi, ittu dokka heblo sukaɓe Afrique. Aɗa woni Dakar, aɗa jogui leydi terrain, ittu dokka heblo sukaɓe Afrique. Aɗa woni Banjul, ittu dokka heblo sukaɓe Afrique. Aɗa woni Bissau walla Conakry, ittu dokka heblo sukaɓe, ɗum woni yiddema leñol ngol. Kono en jiiyi kay, alhamdulillah, fulɓe ɓe mahi galleji ha keewi, kono meeɗa yiɗo pullo itti ngaari, rokki heblo sukaɓe Afrique, walla ngaari jeehe mahe, jeehe mahe école. Ngaari itta, laana itta, lefol itta, ɗum ɗo itta, teere itta, ɗum ɗo itta, wiya jeehe mahe galle, mbaɗon ɗo jangirɗo, en meeɗa yiide taw. En jino rokkirɓe nayyi ha keewi, en jii rokkirɓe baali ha keewi, en jii rokkirɓe jawɗele ha keewi, en jii rokkirɓe leyɗele ha keewi, en jii rokkirɓe biyeji makka ha heewi. A yeehi makka a anda haydara, holko firti? Makka jamma e ñalawma jaheteɗo, o tawete koto men ga. Nde tawno ko jaaɗa makka ko foof, sa moƴƴinani ga, makka o moƴƴata. Ko jaaɗa Makkatul Mukarrama, aɗa rokkira biyeji ko, hanin tawa soodi teere, nodda neɗɗo, ngare maheɗo, jangguinon sukaɓe. Sabu sukaaɓe so mawni, kamɓe ngonata Makkatul Mukarram. Sabu so ɓe nuunɗi, ɓe peewi, ma ɓe njaha Makka, ɓe ngarta, ɓe ngona e peewal. Aan tawa a maayi, ɗo ngonɗa to fof ne tawma toon e moƴƴere, musidɓe tedduɓe. Alay sago noon, tinnoɗen no moƴƴi, musidɓe tedduɓe, e heblo. Heblo woni kala. Neɗɗo so heblaaka moƴƴata. Heblete ko haqqille, heblete ko ɓernde. Ɓernde e haqqille so moƴƴi fof moƴƴi. Sa yi hande neɗɗo wakkima sawdu mum, naate ceene bonɗe, ene yaaɓani libi, ne naata e ceene, walla ƴetti laana ndiwowa, ɗo ɗo Sénégal Kayyara, ene yaaɓana Mauritanie, ngam yiɗi yaade Palmas to Espagne, wonatti jogaade haqqille, wonatti jogaade ɓernde. O natti jogaade haqqille, o natti jogaade ɓernde, sabu nawatamo ko hulde mo baasal. O natti hulde hay Allah, sabu Allah addi baasal, wimo, "Fasbir, muñ." Kala jiɗɗo yiide Allah subhanahu wa taala, yo yaa to simol wiyete wal asr. Wal asr, innal insan la fi khusrin. Sa yehi toon, ma taw toon Allah subhanahu wa taala. Allah wi, "Kala ɗo mbawɗa yaade aduna he, min gondumi koye muñƴo. Kala muñƴo koye on gondumi." An kula muñje ha naata e maaje, aɗa andi ka maayo walla ka jaggeteɗo. An anda fof pottora toon. Aɗa to jogaade haqqille e ɓernde. Ɗum waɗi noon, musidɓe tedduɓe, so Allah walli en, en ndendini jawɗele men, en mahi nokkuji men, ko geɗe ɗiɗi eltete e neɗɗo, ko geɗe ɗiɗi alɗata e neɗɗo, ko geɗe ɗiɗi mbasata e neɗɗo, ko geɗe ɗiɗi ngoni neɗɗo. Alɗata ko haqqille e ɓernde. O daña haqqille, ɓernde nde wuura, wona o alɗi. Heewi joom ngalu mo ala ɓernde. Ko galo kono wiyata, o wawa wadde école, o wawa wadde forage, o wawa gollinde hay goto. Jawdi ndi nafatamo ni, sa ari galle makko o ñamata ko mbahal Saloum, o wuurani hay seeɗa kuntal, o wuurani. Sa yimo tawata ko haydara wanda. Ɗon noon yo Allah nurɗin ɗen ɓerɗe, ɗen ɓerɗe cooda leyɗele, mbiya ngare mahe, gurtine sukaɓe. Ɓerɗe ɗe e haqqillaji ɗi. Ɓernde e haqqille alɗata, ko ɓernde e haqqille wasata, ko ɓernde e haqqille Allah sohli, ko ɓernde e haqqille woni neɗɗo, ko ɓernde e haqqille heblete. Neɗɗo heble e ɓernde, heble e haqqille. Yo Allah subhanahu wa taala won ballo, musidɓe tedduɓe. So ɓatake buuɗal yurmede feeri feeñe windere, moni kala naftoro. Ɓatake men hande fati koye heblo ɓernde e haqqille. Kame gonka neɗɗo, ɓiɓɓe fulɓe laaɓɓe labtuɓe tabitɓe. Inchallahu rabbi yontere faande, tugganma altina ha aljuma. En garata e buuɗal yurmede, kono ene gasa musidɗo men Haali Aboubacar me yaadim men kala, ma garo e buuɗal yurmede, kono kabruji mon e ɗemgal Pulaar, koko jokkata musidɓe tedduɓe. Hande ko aljuma, lootoɗen laaɓen, guitten leɓre, moƴƴinen gonka meɗena, juuloyen juma moƴƴen moƴƴinena. An jommo e seeɗa, sa juuli ha gayni, ciftoɗa yimɓe tampuɓe seeɗa, nawaɓe galle ma, ñamminaɓe ko weli, jarnaɓe ko weli, guitta hunde lomba e juuɗe mabɓe, e dusiraɓe kadi muñal. Yo Allah rokku en wonde muñoɓe, yo Allah rokku en yiide gonga, kaalen gonga. Yo Allah sellin ɓerɗe men, e sellina ɓerɗe men, sellina haqqillaji men. Ɓernde e haqqille so selli, neɗɗo o selli. Musidɓe tedduɓe, giɗo mon, sehil mon Sar Abdoulaye Sarr, kettuki malaki jam, yo jam Allah ñallanena.